Naam. Suuratul Isra. Naam. Sumoore royreede Nelaaɗo Allah. Naam. Walla sumoore doyrugol Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Makkiyatun. Naam. Ko nde Makkanaare. Naam. Ayatuha. Naam. Aayeeje mayre noon. Naam. 101. Naam. Ko aayeeje 100. Naam. E aayeeje 11. Naam. Nde waɗi kayre ndeen ma sumoore. Naam. Kalimatuha. Eyyo. Konnguɗi mayre. Naam. 1562. Naam. Ko karfe e ko kelmeeje. 1000. Naam. E 500. Naam. E 60. Eyyo. Ɗiɗi helmeere. Naam. Woni e nder mayre. Eyyo. Hurufuha. Naam. Karfeeje. Naam. Gonɗe e nde sumoore. Naam. Wa sittatu alafin. Naam. Wa sittumi'atin wa isnani wa sittuna. Eyyo. Ko kerfeeje 6000. Naam. E 600. Naam. 62. Naam. Harfeere. Naam. Tartibu nuzuli. Eyyo. Deggondirgol tellogol mayre. Naam. Kayre nde sumoore. 50, kayre waɗata 50 telliinde e Qur'aana. Naam. Nazalat, nde telli. Naam. Ba'da suratil Qasas. Naam. Caggal sumoore Qasas. Ey. Nden nde telli. Naam. Waradat, ari. Kalimatul jalala, konngol Allah. Naam. Fiha, e nder mayre. Naam. Ashara marratin. Naam. Laabi 10. Eyyo. Ismu Rabbi, innde Allah noon, ɗo Naam. wiyetee Rabbi. 32. Naam. Laabi 32. Eyyo. Ɗum ɗo woni ko nde wi. Naam. Unwanuha, adresse mayre, al abrazu, ɓurɗo feeñde. Naam. Hiya, sa wiyaama hol adresse ɓurɗo feeñde e nde sumoore? Naam. Mbiya qimatul Qur'ani. Naam. Nde haalantuma dow qimaaji. Eyyo. Ɗum nde sifoto. Naam.